Chairman Cherama Tijani Alpha Mama Sile Namdal Jobiwal Odo Owi ko Suleiman Kango Suleimani Owi Omayete Sar Owi hande dey Allah ina wadi mo toto Libreville Gabo dum non kewi ko hakkunde makko e jom suudu makko Owi to gure mabbe to debbo makko nyaagi daande Owi hokki dum joni noon yimɓe ɓe e luuri ɓe mbi timmi tati ɓe mbi ala ko gorko o namde kanko namde holko faandi heen o min kay faandi ɓe gotol kanko haalata o yo faandi gotol joni noon ɓe mbi ɓe puɗɗima goo ngal ɗo wiyete ko raji iye joni ɓe dutti ɓe gondi caggal toon kadi debbo o ñaaguimo daande o wi o hokki ɓe mbi kadi holko faandi heen o wi ko gotol ɓe mbi timmi ɗiɗi o wi ɓe o nani noon e haalaluuji maɗa e ɗo dallunoɗa e defte mbiɗa so debbo ñaaguima daande timmi tati kanko noon joni suudu makko ñaaguima daande premier mbiya yo ƴeew ko faandi o wi gotal humtaka ni debbo o tan ɓe mbatti ɗo artu tan woodi ko ɓe mbi yo ittu mena debbo ɗum noon o wi ɗum hande ina jafnimo hakkude makko e joom suudu makko joni wiyama ko timmiɗi ɗi eɓene gontiɗi joni noon eɓe jiiɗi ya walluɓe heen ɓeɗoɗa wawde famnude ɓe heen sabu yimɓe heddiɓe mbi ko ala dalil ala ɗo winda e deftere so debbo ñaaguima dande timmi tati ɗum ala ɗo winda e deftere ko gorko jeeyi e ceergal so seeri namde holko seeri ɗum walli on wata Allah walla woto Allah wallam onon fasigeɓe somi walli on e ɗum ɗo wata Allah wallam somi walli on goofi Allah ɗe mbiɗon ɗi an Souleymani Sarr mbiɗa somi wallima e ngal ɗo namdal wata Allah wallam so wona fasigago e bonnode e kefirago sa nani mi wi hunde min mi wiyata so wona ko Allah wi mi wiyata ko so wona ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbi mi haalata komi anda mi yahata ɗo mi anda mi waɗata komi anda an fasige o min ko mbimi ko wona min wi ko Allah wi ko nelaɗo sa sallam mbi tawi noon fasigueji mbiɗo on wonde alaɗo winda e deftere wonde so debbo ñaaguima dande muɗum tati ɗe timmi kalne kam ɗo winda e deftere hoto debbo yamirayo ñaago dande muɗum taw ala lor beele dewgal beele debbo o yamirama nde wela fof yo ñaago dande onon fasigueji kuuɗaɗi ɗi won ƴewata ko debbo waɗata ko ƴewata ko gorko waɗata ko hoto sariya yamiri yo debbo ñaago dande debbo ala droit ñaaga dande wonon kono humam binneji ɓiɓɓe humam binneji fasigueji ɓiɓɓe fasigueji min mbaɗa haala hunde mbi anani mbaɗa wiya min kam ko mbimi ko Allah wi hono jeyata toon Allah kay wiyani ceerel tati walla harmini walla goɗɗo mbima tan ko talagu maratani an fasigue huuɗa ɗo min mbiyata anani mbaɗa wiya min kam ko mbiyam ko sel a waɗi ko welma nde o ñaaguima dande nde an rokkimo timmi yumma wawa hen hunde bama wawi hunde hay goto wawi hunde hay ceerno ngo lempetere ala ko wawi hen ko kalama koko laaɓi iwata ala ɗo winda e deftere ala ɗo winda e keeceje babiraɓe mabɓe walla defte mabɓe koɓe fasigueji kuuɗaɗi ko waɗe gorane waɗa e hadiseji ha buluki ala garubi nana defte figo ne cari ha wayno leydi sowona debbo kuuɗaɗo ñagota ko dande sowona debbo malkisaɗo ñagota ko dande sowona debbo mo Allah biji gummiɗo laaɓani ñagota ko dande wassalamu aleykum e ngal ɗo namdal ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile oɗo ko Ramata Oumar o yettete ko won hande Allah ina waɗimo e nder Faraysi o wi miñi ko debbo ina wonde joom galle muɗum mataw ɓe mbino nde o ari omo yiɗi miñiraɗo debbo ɓe mbi teŋe ɗe e hunde nde fof ko temedere ujunere uguyi oti temedere ujunere uguyi totti o watti hen kadi temedere wonde kanko gorko woni temedde ɗiɗi o wi kanko hoppi o wonde debbo o balɗe ɗiɗi debbo o de sali wi ko ma heɓa hoore muɗum kanko no wi ko ma o rutte kaalis makko gila A ha Z
temeder ujunere nde wonnode e temeder ujunere nde hokki nde yimɓe mbi ala hade ka wirudima e makko ko kanko ittu hokki o wiyanoma temeder ujunere itti hokki o itti kadi suwa hoore makko temeder ujunere o ala dalilu namditade sabu so neɗɗo hokki tan fandi ko kellifade ko ɓirliɗo ko nde o hokkata nde o forsaka o wiyaka kadi yo hokko kanko itti suwa hoore makko o hokki ɗum noon eɓe gonde ɗeɗo probléme kamɓe suka debbo o wi ko ala e dewgal ngal hannde ala e dewgal ngal janngo e dow suka debbo o kañum e hoore muɗum o kaldanoɗo nandiri joni noon kañum yalti hen ɓe mbi eɓe namdima joni holno wonirta sabu jikinaɓe mbi kamen jaggi edde jikinaɓe joni ma won lewru joni ko jagguɓe edde kanko gorko o wi ko ha gorko resamo noon ha gorko resamo taw ɓe duttani kaake ɗe eyi ko ɗum woni ko namdi on ko gorko o wonde weloyi Allah Allah ene welamo nelaɗo sallam ene welamo l'islam ene welamo ko ardi foof janɗuno ko guila to totti temedere ujunere to on paltaki teŋe ɗe ade makko rokkude temedere ɓe fof ko hen yo mbi 40 ɗe ko teŋe wonno nafoore nde ko nangam wonanno ko nangam wonno fof min dendini teŋe ɗe kay ko yo ginne taw ha gasane sella ɗum ko goo jomu moɗon gueɗel ɗimmel ngel soɓe mbi gorko ala droit kañum ɓaade ko kañum welano hefti mbele debbo ene jogui droit wiide yo seere walla ala e gorko onon moraɓe moftaɓe ɓe fasigueji kuɗaɗi ha kala koto debbo jogui droit wiide gorko kañum ala e muɗum tan taw wona lor wona hay hunde kadi jattino kadi waɗani kanko nde waɗatno waɗino dewgal o waɗi koye lawol Allah o waɗi koko hani wadde Ousmane ibn Affan radiallahu taala anhu Marwan ibn Hakam ɓiyum o rokkama ɓi sirna Ousmane ibn Affan sirna Ousmane nden ko teŋe ko temen 4 wonanno temen 4 kalis zamanu mabɓe sirna Ousmane itti 400 teŋi ɓiɗɗo o itti 6 o watti hen sahabaɓe mbimo ya imam o wi min teŋi ko teŋmi ko lawol Allah ena jogui ɗo haaɗi ko heddi koko min rokki walla alama rokka million kanko teyi rokki o rokki ko e dow dewgal ene dagui ko ɗum o rokkirno so debbo noon kuɗaɗo ɓi kuɗaɗo darima ɗo wi kañum ala e gorko holko hata wuccinaɗo yumma ko e bama ko ni jagguɓe dow ɓen koye muɗumen dewgal muɗumen bonniri hen ono bonnidi jamma ɗum mbiɗon wonde wala droit kanko i kanko hokki omo yiɗi waɗa dagaki o hokkirno ko one fijiram kala nde gorko fof mo saati muɗum gasi law hokkumanɗo debbo haala ko heddi ɓeɓe duttu kaki jarani ni tan foti goɗɗum ala kanko tewi hokki kanko tewi kanko hokki wala droit tengde wala droit rokkude i kanko rokki joni debbo ene jogui droit wiide ala e makko ay onon gonda onon fasigagal kuɗe ngal gonɗon teɗe namde on gartire ɗo e am ko hedde moɗon mayde ko fasigago moɗon e nafigago moɗon kuɗago jokku namdano e Allah jarama a jarama ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Silit ɗeɗon namde jeegom eyyi woni ko neldumami ɗo e ballal Allah yallah ko en wande ɗo waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Amar Kebe goo kala neɗɗo gadduɗo namdal moɗani inde mum ɓeddo ladde kala neɗɗo gadduɗo namdal muɗum waɗani hen inde muɗum weddo ladde ɓe mbatto hakkille koɓe jahata ko neɗɗo kañum waɗi jawdi muɗum e lawol Allah waɗiri kene rewore hen Allah kala kene bonnana muɗum e dal muɗum Allah he dagaki wono ɓeɗo roɓe ko fasigueji jinnaɓe mabɓe ko fasigueji kulani Allah ɗum jarani ni kene waɗe jinnaɗo kellifaɗo julɗo kulɗo Allah so tawi ɓiyum wi ene naata e ɗeɗo gueɗe wiyata ko tottu jambude kaki mum so wona kallisaɗo walla kuɗaɗo fo waɗanta ko teŋe janane walla ko gorko wanno e debbo wi ene garno hen so wona mo Allah huuɗi mo anda sharia mo falta ko laaɓi gorko waɗa e bellum e beelam e jokkere en ɗam ha wela
debbo ara taw ko fasigi jinna mon ko fasigi kayum ala fo ko woni lejol mudum kadi barkini wi ana e dewgal jettin don bangi mon kanko hokkuno i kanko te yok ko rokiro wona ko nafaari ana marke bay sa jokkani hen ni o debbo o ko kayum haali wala godum jarani so yalti dewgal tan yo addu ceerno non nan jahtane murni be dum e nangam ko dum ko mere ko ala bari ko dum tan ala ko nafata sa wi ala gorka tan buccinto tum bagage mudum sona ɓoccone walla haldu hama nasiru mo janggani famani ala ko gardanto e tengi janane walla e jawdi janandi ko waɗno e dewgal wassalam wa arno yettude moɗon ko ceerno mahmoudou acci e ceerno amadou alaji dumga kañum woni ceerno meɗen hannde an ka jaljal mi rewntama hen mami horonen mouhamadou seydou bas ceerno ali ceerno mamadou kabir ande kay mi rewntama hen lengo thiam ceerno abou bas ay ceerno eyo hay ɗum ɓuuri diallo ceerno abou an mamoudou diallo e oumar diallo jiiɗi baba ceerti nene e ceerno aboubacry dia e he dial diallo ko ay goɗɗo ari ay onon dial dialloɓe yo Allah dandu eyyi garɗo noon jaafoɗon tinɗon kadi eɗen coftodira affaire korka o tinɗe korka moɗon dewetenoɗo fof yo yoɓ dewetenoɗo fof yo yoɓ dewetenoɗo fof yo yoɓ wassalamu aleykum ahmad tidiane alpha ba mi salmitima on mi waynima on kadi mi salmi dendagal julɗo fof biwa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yo jaam waal jidda yo jaam waal jidda yo jaam waal jidda e saraji jidda yo jaam waal toon yo jaam waal jidda nani yo jaam waal jidda e saraji jidda fof yo jaam waal toon ha boɓi dilla wassalam